dere leñol fulɓe Black Rica. ɓe mawɓe ñaani ko ɓe mi hawri on boram ɓe mawɓe urnaɓe mi hawri on boram ɓe mawɓe jeeri ko ɓe mi hawri on boram komi ɓiɗɗo pullo aturu yara heɓirdugal ko onon jahormi leñol ngol ine mballe kam nongol wurdiri boram min jawoɗaɗi dey ɗum no ɓiɗɗinimi boram ɗum tampini kam haɗi kam ɗanade sukaɓe meɗen ɓe boram ɓe mboppi koɓe kawno rewɓe meɗen ɓe boram ɓe jasama min jawotaɗi ɗum ɗo boram ɗumi lori kam ɗum hawni mamam ngam yidde leñol lamgol ɓe mawɓe ñaani ko ɓe mi hawri on boram ɓe mawɓe urnaɓe mi hawri on boram ɓe mawɓe jeeri ko ɓe mi hawri on boram komi ɓiɗɗo pullo aturu yara heɓirdugal ce'e meɗen puliɓe région Tamba to merito en ngala ton hay ballo hôpital régional Tambacounda leñol ngol ena tampi ton dey en ngala ton dariɗo wala ende emin jawo ɗum ɗo eno yurmini kam ena hawni kam ndeysan bandiraɓe am fulɓe hande si a ƴeeri e nder aduna o ko leñol men ɓuri heewde kono noon ko leñol men ɓuri leftade haala heɗen mbaawi baɗal mankiraɗen non bandiraɓe am tinnoɗen na goniren ndaxte hande sa ƴeewi to e leydi Guinée ko fulɓe ɓe mbarete toon leydi Mali ko fulɓe ɓe mbarete toon leydi Burkina ko fulɓe ɓe mbarete toon ɗum noon ƴewtoɗen koye men ko kaleten ko baɗen ɗum ngam leñol men ngol wawa yaaru yeeso wodi endegen ko en yi'ani di endegen ko en tawani tukayel wallu mawɗo maɗa o ɓe mawɓe ñaani ko ɓe mi hawri on boram ɓe mawɓe urnaɓe mi hawri on boram ɓe mawɓe jeeri ko ɓe mi hawri on boram komi ɓiɗɗo pullo aturu yara heɓirdugal miɗo yetta fulɓe meɗen daraniɓe ngol ɗo leñol men Ibrahima Balde Madina